Allah wi, "Wal layli", mi woniri jamma. Ida yaghsha. So tawi hippi niɓɓere mum hakkunde asamaan e leydi. Wan nahaari. Mi woniri ñalawma, ida tajalla, so feeñi. Wa ma khalaqa dhakara wal unsa. Mi woniri ko tagi gorko, tagi debbo. Holko woni jawabul qasami o? Inna sa'yakum la shatta. Wallahi golle mon ne ceerti. Wallahi onon yimɓe, oɗon ceerti golle. Fa amma man a'da. So tawi ko on dokkuɗo haqqe Allah, waɗa huli Allah. Wa saddaqa, gonɗini, bil husna, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Oɗo fasanu yassiruhu. Mamin newnan oɗo lil yusra, wonande ko newi hono aljanna. Wa amma man bakhila, so tawi ko on ɗawɗo haqqe Allah, wastaghna, yondini ga baraji Allah, wa kazzaba, fenni bil husna, fenni Qur'ana, fenni la ilaha illa Allah, fasanu yassiruhu, on ne mamin newnan ɗum lil usra, ko satti, mamin nannu ɗum jeygol. Wa ma yughni, nafata noon, anhu, ga makko, malahu, jawdi makko. Ida taradda, so halkima. Walla maluhu. So halkima e jeygol, jawdi makko nafatamo. Inna alayna, koye dow hoddira amen, lal huda, feññinde laawol peewal. O yalta e laawol majjere, mbele laawol peewol ngol rewe. O haalana ɓe laawol majjere ngol, mbele ngol woppe. Wa inna lana, ene woodani min lal akhirata, ko wiyete laakhara ko, minen jeyi. Wal ula, ko wiyete aduna ko, minen jeyi. Ndeke fa man talabahuma min ghayrina faqad akhta. Saɗa yiɗi aduna, koto Allah ƴeewata. Saɗa yiɗi laakhara, koto Allah. Kala ɗaɓɓuɗo aduna to wona Allah, on woofi laawol. Kala ɗaɓɓuɗo laakhara to wona to Allah, woofi laawol. Jiɗɗo fof koto Allah faata. So yiɗi aduna ƴeewta Allah, so yiɗi laakhara faata Allah. Aya. Fa anzartukum, mboɗo hulɓini on. Mboɗo hulɓinira on. Onon Makkanaaɓe, naaran jeyngol talazza ngol ene dulbito. La yaslaha, naatata e maggol noon. Illal asqa, so wona malkisaaɗo. Allazina on kazzaba, pennuɗo nelaaɗo Allah. Wa tawalla, runkiti ga limanaaku. O dima naatngol. Wa sayujannabuha, ma woɗɗitine ngol. Al atqa, kulɗo Allah. Allazina on yu'ti malahu, mo ene totta jawdi mum Allah. Yatazakka, pour laaɓa to Allah. Tawa yaltinira jawdi ndi, wona yeengo, wona nannanti, yaltinir tan ko Allah e nelaaɗo mum. Ɗum woni Seydina Abu Bakr radiyallahu ta'ala anhu. Allah wi, "Wa ma li ahadin indahu min ni'matin." Alana hay gooto to Allah e neema, tujza, mo ene yoɓe, illa so wona mo ngannduɗaa gollir ɗum ibtighaa wajhi rabbihi. Ɗaɓɓude yeeso joomum al a'la, toowɗo. Hay gooto alaa neema mo ene yoɓe so wonaa gollirɗo Allah. Golliri ɗaɓɓude yeeso Allah. Golliraani yeengo, golliraani haa wiye wooru. Ko Allah tan golliri. On de ma yoɓe haa heewa. Wala sawfa yarda. O de kam so hokkaama, ma wele. Sabu hokkete ko aljanna. So neɗɗo hokkaama aljanna noon, foti ko weltaade ma toon. Bindol boɗewol, bindagol s'abonner, ko ɗo ñoƴƴata. Sa ñoƴƴi a gayni, hankanti a naati, ko joli fof keɓa, njeeɓa no mbelɗoɗa, njeeɓa ɗo mbelɗoɗa, tawa alda hay caɗeele goote.